Bandiraɓe Boghé mi salmini on, mi juurima on, mi jaari on. Mbiyetemi ko Ibrahim Thiaw. E oɗo saaha gonmi ko Nairobi to leydi Kenya. Gonmi koye fedde dowlaji denduɗi. Sehilaɓe men Ibrahim Gayd e Mamadou Bara ko kañumen ɗaɓɓiti yomi haalde e moɗon seeɗa ko fati e laaɓal. Mbeɗa sikki noon ɓe jejjita komi tawranki ndeɓe ɗaɓɓiri yomi haalde e moon. So tawi wonko kalmi noon ko on paamani duttodiren tan e ciifodiral Galoy ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ƴeewen so tawi wonko heddi. ɗum noon ko idi nde ko juuɗa ɓendude jinnomi ko nadde e bundi haala ka. So wiyama laaɓal son beelama mbiyen ɗum e français assainissement ina haani ɗum haale. Saabu en jii hande e nokkuji men ɗi eɗen keewi jineele jinde ina yaaji he aduna hande. Sa naati wuuro eɗorɗa jaɓɓorede fof ko jinde ɓuuri yodde sa naati wuuro gara tawa ko laaɓal. Kono noon so tawi ko jinde jaɓɓorteɗa nde wonno jinde heewi weddede ko caggal wuuro ɗum ɗon ena adda mana fammindema wonde leydi ndi ɗon walla wuuro ngo ɗon ina jogui caɗele. E jamanu ɓoyɗo jineele kewani jugodirde no mbayi joni ni. Ina wayno joni jawdi kewdi kutortedi ina jogui kene somire ko heewi waɗirede koye mbusuji. So yimɓe kutorima kadi gasni keewi ko weddade ko wedda ko wonata koye jugodirde yimɓe ɓeydima hewde ngaalu ɓeydima yaaji. Aduna o koko ɓeydi yarude yeeso ko fati e fannuji kewɗi, ko fati e ngaalu, ko fati e cellal ɓalli, en natti yiide tako, en natti yiide came e nokkuji men. En jii kadi e oɗon saaha joni yimɓe keewi hutorade ko otoji walla ni laaɗe diwoje so tawi en jaaha. So tawi fati koye jokkodiral ɗo ɗo gonmi ɗo joni mbiɗa wawi jokkodirde moon haade hojom taw yettima e moɗon. ɗum noon ko ɗum ɓamtare. Kono nde ɗon ɓamtare nde ɗeɓi yaadude kadi koye wonɗo duttirɗen caggal enen e koye men to banggue laaɓal ko hen jeeya. No mbirnomi nane ni jinde ko ɗum caɗele mawɗe he aduna o. En jii wone nokkuji ɗo jinele jugodiri ha ɓuuri kuɓeje towde e yeeru leydi Éthiopie wuuro wiyeten ko Addis Abeba rawane ɗo tan jinde jugodiri ha ɓuuri kuɓeje towde. Nde ɗon jinde ko kañum dergueti he kuɓeje ɗe wari ma won yimɓe temedere. Ko way noon kadi yama en leydi mbitedi Sri Lanka. ɗum noon firti ko tawi en battani haqqille ɗeɗon jinele so tawi toɓo tooɓi he majje ɗe leppata. So tawi ɗe leppi ɗe gontata won hen ko sayata wonta ndiyam diƴƴe ɗeɗonete sukaɓe en piija henete yimɓe en jaaha henete ɗeɓi wade kono ko ñabbuli kewɗi gaddata. Eɗen gandi kadi hen nokkuji men ɗi ha hande yimɓe en jaaha dow wuuro taw wona e suturu kalko fati e ɗum ɗon kadi so tawi toɓo ari heewi wontude kadi ko ndiyam leppa. So tawi ɗum sayi sukaɓe piija henete ɓallumen derguito walla gonda e ñabbuli gonɗi. En jii nokku ñabbuli deedi dogoji en ko wayno choléra en ko nandi henata en keewi hen nokkuji kewɗi mbaɗi noon. ɗum noon koko fati e jinde. Gueɗel ɗimmel nguel koko fati he diƴƴe. Eɗen kutoro ndiyam no feewi hande e oɗo saaha. Hen hunde koko ilnirten guese men. Hen hunde ko diƴƴe ɗe ganduɗa keeɓe tan ɓayde robinet ji keewi en keewi hankkadi dañde ndiyam en ara he galleji meɗen eɗen kutoro hen ko ɓuuri hewde he ko wonno adana ko. En jii kadi wone diƴƴele kadi kutorte ko wayno usine aji en walla hôpital uji nandi henata. ɗeɗon diƴƴi fof so tawi ɗe tunwi so ɗe kutorama haɗe gasi ɗe potani tan ruttinede e maaje. Saabu so tawi ndiyam tunwuɗam nattidiri he ndiyam laaɓɗam heewi ko tunwinde ndiyam laaɓɗam ɗam. Won produit ji kewɗi en mbaɗi he diƴƴi ɗe ɗon ko wayno guese ɗe eɗen mbaɗi hen engrais ji eɗen mbaɗi henete ken wara kuɗoli en ɗum ɗon fof ko ɗum posone. ɗeɗon posone noon so ɗum duttima he maayo yimɓe jaari he maayo ngo ɗon walla ni gawi liɗɗi woni he nokku woni liɗɗi ina jagga ɗiɗon posone e ɓalli muɗumen. So yimɓe ñamiri liɗɗi ɗiɗon e daña hen kañumen caɗele. ɗum ɗon firti ko won diƴƴi kewɗe ɗe kutortoɗen hande ɗeɗon poti ko laɓɓitinede haɗu men ruttinede e nder maaje. Gueɗel tarɓel nguel jinnomi haalde tan koko wayno produit ji kewɗi eɗen kutoro ɗum hande ko wayno engrais en ko wayno posone kewɗe ko en kutoro. So tawi en jii tanki e nokkuji men walla colli keewi yimɓe keewi sarde hen ko produit ji kewɗi belma ustu ɗeɗon caɗele walla usta ganduɗa gueɗe kewɗe taw koye jaajoje he nokku ɗi. ɗiɗon produit ji noon koɗi posone kadi. So tawi en ƴewtidima en nani he oɗo saaha joni en to nokku biyeteɗo Europe to
won ɓoccooɗe keewɗe nan toon natti ñaameede jooni ɓe mbi wonde ɗeɗon ɓoccooɗe en mbaɗi posone firti ko kamɓe wonɓe Europe ɗe eɓe jogii kuutorɗe ɓe mbaawa ƴewtidade mbele ɓoccooɗe ɗe ɗon en mbaɗi posone walla ngala mbere enen to gonɗen ɗo en ñaamata geɗe taw en mbaɗi posone kono taw en ngannda ɗum ene waawi wonde sabu won geɗe keewɗe ɗe coodata en gummo caggal leydi en ngala enen kuutorɗe ɓetirɗe ɗe ngannduɗaa eɗen mbaawi laɓɓitineede mbele ɗeɗon en mbaɗi posone walla ngala ɗum noon kadi ena foti ƴewtidede no feewi eɗen nganndi kadi won posone keewɗe ɗe kuutortoɗen hannde e nokkuuji men ɗi ko faate ndema men walla ko faate kaɗen ballitiro safara jawɗele men ɗeɗon posone keewɗe koɗe kattaɗe jooni e nokkuuji keewɗi kono ha hannde eɗen jeeyeɗe sabu en ngala kuutorɗe ɗe ngannduɗaa ene mbawi laɓɓitinande en beele ɗeɗon posone ene poti hutorede ha joni walla godani ene wawi ni hay essence mo coodata hen o walla gasoil mo coodata mbatten e auto ji men won hen ko kañum ɓuuri tunwude hen ko yeeyato caggal leyɗele nde wonno en ngala kutorɗe ɗe ngannduɗaa eɗen mbawi ɓettirde ɗum ɗon firti tan ko won gueɗe kewɗe ɗe ngannduɗaa ene natta e nder nokkuji men ɗi en usta laaɓal nokkuji ɗi so tawi on mbi tan assainissement wona tan jindi wona tan diƴ wona tan produit chimique ene yaaji no feewi kono noon ɓayri en kewani temps no feewi jinnom tan ko sodde haala ka e ɗiɗo fannuji tati ɗum noon bandiraɓe ɓogge jaam waale moon nde darani ɗon laaɓal moon laaɓal nokku moon ko onon tan mbawi ɗum darnade mi sikkani neɗɗo goɗɗo en ummo leydi gondi walla nokku goɗɗo en ara en laɓɓitana ɓogge so tawi laaɓi firti ko ɓogge naɓe kañumen daranto koye men wonko mbawɗo wadde hen ha heewi so tawi noon on donki walla won ɓuuri doole moon e oɗon saaha ñagoɗon ballal leydi moon laamu leydi moon walla ñagoɗon ballal laamuji leyɗele goɗɗe walla pelle goɗɗe ballitoje kono noon ko edi foof ko onon daranto koye moon laaɓal suudu ma laaɓal galle ma laaɓal wuuro ma ko an toppiri ɗum noon bandiraɓe ɓogge mi weltima he ko darani ɗon ko darti ɗon ɗum ɗo laaɓal ko kañum woni cellal laaɓal ko kañum woni ɓamtare laaɓal ko kañum woni jaarugol yeeso sen ƴewtidima nokkuji kewɗi leyɗele kewɗe jaaruɗe yeeso hannde ene gondi e laaɓal ene wayno jaarugol yeeso yadata e tuundi ɗiɓi waade ko neɗɗo joguiɗo comci laaɓɗi heewani wadde bamɗi e nder ɓandu muɗum firti ko so tawi laaɓal nokku ma laaɓal leydi ma ko so tawi ene yaaji an ka ɓamtiɗo so tawi nokku ma ne heewi jinele an a ɓamtaki ɗum noon bandiraɓe ɓogge mi salmini on mi juurima on mi jaari on mi weltima hay ko toppitoɗon haala ka ɗo mi hanno ɗo tan ha saa goɗɗo ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama